sa yihi a juula darɗe ma ɗiɗi darnde adinde mbaɗa fatiha lawol gotol janga falaqi laabi nogas tati ɗimmere nde fatiha lawol gotol naasi nogas tati calmina kala hajuma tawa addi ndiyam noon waɗi yeeso ma tutta hen on sa ƴetta course ma mbaɗa fatiha oɗo laabi nayyi janga satul fatihi oɗo capanɗe jeeɗiɗi janga ya allahu fattahu razzaqu laabi nayyi ya allahu fattahu razzaqu capanɗe jeenayyi ya allahu fattahu razzaqu temedde joyi ɗum ɗo noon so feccama laabi jeenayyi rokkuma inde allahu nde ɗo garna duwa o rabbi habli malan jazilan bi haqqi mikail capanɗe jeeɗiɗi uddire salatul fatihi laabi noga ɗiɗi waɗe balɗe jeenayyi teskede goo ɗiɗi tati nayyi joyi jeegom jeeɗiɗi jeetati jeenayyi on inde muhammadu nde hawra